Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. باب في أحكام العارية. Dambugal yewtaygal en fii ñaawooje luɓal, al-aariya. وقد عرف الفقهاء رحمهم الله العارية بأنها إباحة نفع عين يباح الانتفاع بها وتبقى بعد استيفاء المنفعة ليردها إلى مالكها. Karamokooɓe faamɓe ɓen, ɓe sifii ko honno wi'etee luɓal, ɓe anndini ko woni maanaa luɓal. Ɓe wi'i ko wi'etee luɓal ko dagingol naftorgol piihun kun tawata naftorgol ɗun no dagii, kono hara piihun kun jaati makkun on luttay ɓaawo kun naftoreede fii yo kun artire kun jonnitee jom makkun. Maanaa ko wi'etee luɓal, ko yaa daginan mo luɓuɗaa on yo o naftor piihun kun luɓuɗaa mo kun, kono hara jaati piihun kun bonataa. Jaati piihun kun artay. Ko yo naftor kun e nder dumunne. On tumaati o artira non jaati makkun kankun hara kun ɗuytaaki, kun bonaali, kun ŋabbitaaki, kun perdaali. Ko ɗun wi'etee luɓal. فخرج بهذا التعريف، ngol anndingol ko woni luɓal ɗoo, ɓaawo ɗun ɗoo fense fensenaama, yalti nder mu'un, ما لا يباح الانتفاع به, piiji buy sortike ɗoo, ko waɗi en howaama. Ɓay howaama, buy wontii ka ɓaawo hoggo. No jeyaa e ko wonti ka ɓaawo hoggo, ko wonde kala huunde nde dagaaki naftorgol, فلا تحل إعارته، haray luɓugol ɗun ɗon dagaaki. Honɗun woni dagaaki naftorgol? No jeyaa e muuɗun wano gimbeeru, gitaar, e ɗun ɗoo dagaaki naftorgol, dagaaki ka luɓaa ɗun goɗɗo goo kadi. وخرج به أيضا ما لا يمكن الانتفاع به إلا مع تلف عينه كالأطعمة والأشربة. Yaltii kadi fahin ko tawata newataa ko naftorgol ɗun si wonaa hara jaati mun on bonay, wano ñaametee e ko yaretee. Sellataa ka luɓaa goɗɗo ina hino ɗoo e ñiiri, mi luɓii ma. Ko waɗi si o naftorii ndi, ndi lannay, ndi artataa. Sellataa ka ina hino ɗoo jooni Coca-Cola hon maa Pepsi e bouteille ngu ɗoo mi luɓii ma. Ko waɗi si o gollitirii, luttataa. Ngam kala ko tawata si gollitiraama lannay, ɗun sellataa luɓugol, no sella non ka okka, maa ka yeeya. O wi'i, والعارية, ko non kadi ko tawata piiji ɗi dagaaki luɓugol, piiji harmuri luɓugol ɗin, wano sellataa ka wi'a a luɓi on tigi, on tigi luɓii mo sonnaajo mun on, maa korɗo makko o, maa ɓiɗɗo makko debbo o, maa banndiraawo makko, maa wano kosiri, dagaaki ka ɗun luɓee, nde wonnoo dagaaki ka ne'ee, dagaaki ka gollitiree. Ɗii ɗoo fow ko tawata dagaaki gollitirgol ngol, dagaaki luɓugol. Maa ko tawata ko on tigi tun dagi gollitirgol, wano sonnaajo on tigi on, e mo o jeyri ka junngo makko ñaamo, dagaaki ka o luɓa ɗun goɗɗo. والعارية, ko wi'etee luɓal kon, luɓugol ngol, مشروعة, ɗun ɗoo no lawɗinaa, no yamiraa, no newnaa, بالكتاب, ka deftere Alla teddunde, والسنة, e ka sunna Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم selluɗo, والإجماع, e ka fottaangol karamokooɓe. Alqur'aana no holli wonde luɓugol piihun dagiikun gollitirde, luɓa kun goɗɗo o gollitira e nder dumunne, o artira kun, wonde ɗun no dagii. Sunna Nelaaɗo on kadi no holli wonde ɗun no dagii. Karamokooɓe ɓen fow no fottani wonde ɗum hino dagi. Qala ta'ala, Allahu ɗowɗo on o wi'i fii anndingol en ka Alqur'aana wonde luɓugol piihoy naftorteekoy koy yimɓe ɓen ɓe naftora koy ɓe artira no dagi. O wi'i, "Wa yamna'una al-ma'una," himo sifo fii ɓee yimɓe ɓe tawata ɓe jokkaali ko Allah yamiri kon, ko ɓe naafiqiiɓe, ko ɓe salotooɓe waɗgol moƴƴereeji ɗin. O linti piiji buy ɗi ɓe watta, añiniiɗi, duñugol alyatiimaaɓe ɓen, salagol ñammingol miskinɓe ɓen, yeebugol julɗe ɗen. O wi'i, hiɓe haɗa kadi wallitorkoy koy haa to jimɓe e koy ɓe luɓata. O wi'i, ay almataa, si anndaa ko wiyetee maa'un, almataa ko dakmitorteekoy, gollitirteekoy, yata'atahu nnaasu baynahum, yimɓe no jonnondira ɗum hakkunde maɓɓe. Wa damma, Allah ŋiñi, feli, alladina ɓen yamna'unahu, ɓe no haɗa ɗum ɗo. Ɓe haɗa ɗum, mimman yahtajuna ila isti'aratihi, e ɓen ɓe no hatonjini e luɓagol ɗum. Wa qad istadalla bi hadhihi al-ayati al-karimati, gonɗi dallinori oo ɗoo aaya tedduɗo, dallinori mo, man yara, on mo no yi'a, wujubal i'arati, waɗɗagol luɓugol mo luɓike. Wa huwa ikhtiyaaru Sheikhul Islam Ibn Taymiyyata, rahimahullah, ko ɗum Sheikhul Islam Ibn Taymiyya kanko ko ɗum woni ko o suɓi. Idha kana al-maliku ghaniyan, si tawi jeyɗo kun piihun ko alɗuɗo, himo yondinori e kun ɗon fewndo ɗon, o alaa haaju e makkun. Kanko Ibnu Taymiyya e karamokooɓe goo, hiɓe yi'i wonde si tawi julɗo ari luɓike ma huunde, nde tawata fewndo on alaa haaju e mayre, no waɗɗi ma yaa luɓu mo. Si tawi ko ngol ɗoo konngol ƴettuɗen, si a jaɓaali mo luɓude, hara aɗa mari bakkaat. Kono jumhuuru en yi'i, kañum ko wonde no yiɗana ma yaa luɓu mo, no yiɗaa, kono farlaaki, waɗɗaaki. Konngol ɓen ɗon ngol, si a luɓaali mo, a maraa bakkaatu, a faɗi tun baraaji, kono a maraa bakkaatu. Nde wonnoo ɓee ɗoo, Ibnu Taymiyya e karamokooɓe luttuɓe, ko honɗum ɓe ƴettiri, ɓe sottiri e o aaya ɗoo wonde haray no waɗɗii luɓal? O waɗi ko piiji harmuɗi tun attii mo, ko ɗum o waɗa atfu e hoore muɗum. Duñugol alyatiima lorra, ko huunde harmunde. Nennugol julde welsindoode haa waktu mayre on feƴƴa hara juulaali, ko huunde harmunde. O watti ɗon, o bakkindiri e ɗum ɗon, salagol luɓugol piihoy hatonjinnaakoy, luɓa ɗum hatonjinnuɓe. Maanaa ɓayto ko ko harmi, si huunde ƴettaama, bakaama e ko harmi, haray kayre kadi holli ko harmunde. Si tawii salagol luɓugol ngol no harmi, haray luɓugol ngol no waɗɗii. Ko ɗum woni aksu mum on. Kamɓe ko ɗon ɓe ƴetti. Kono dalili goo no woodi hollayɗi ɗoo ko feloore wonde mo accii waɗugol huunde nde o haanunoo waɗde, hay si farlaaki mo, wonde on tigi felete. واستعار النبي صلى الله عليه وسلم فرسا لأبي طلحة. Sunna on hollayɗo wonde luɓagol maa luɓugol no dagii. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam luɓinoke puccu, o luɓi ngu Abu Talha. واستعار صلى الله عليه وسلم من صفوان بن أمية أدرعا. Nelaaɗo luɓino kadi oo ɗoo wi'eteeɗo Safwan ibn Umayya dolokaaji njandi. Fewndo ko udditi Makka, buni balɗe tati, o fokkitani Banu Thaqif, wonno wonɓe Taif ɓen. Direct ɗon o gayni uddugol fatu Makka, he o altaani Madina, ko ɗon o fokkitani ɓe. Nde wiyetee Ghazwatu Hunayn. Ɓay o fokkiti, o yahi ka oo ɗoo, o Safwan ibn Umayya, on no marno dolokaaji njandi buy. O wi'i, "Miɗo faalaa ya luɓan ɗii dolokaaji maa njandi ɗoo." Adru'u ko jam'u dir'u. Mi gollitira ɗi, si mi yahii ka hare ɗoo, si Allah waɗi men luttoyaali ton men fow, mi artiray ɗi fof maɓɓe, mi ɗi fof majji mi jonnite. Holli wonde no dagi, si tawi daganooki luɓagol, o luɓatanooka. O wi'i, "Wa badlul aariyati," jonnugol luɓal, Lil muhtaji ilayha, hato ñinɗo e luɓal ngal, qurbatun, ko ɓattor ɗum Allah, ko dewal. Yanalu biha, no heɓa ngal ɓattal ɗon. Al mu'iru, luɓuɗo on, o heɓira sabu ɗum no sawaban, baraji, jazilan, mawɗi, ɗuuɗuɗi. Li annaha, sabu ngal luɓal, tadkhul, no naata, fi umumi, e nder ko hunni, at ta'awuni, wallondirgo, al birri, e hoore moƴƴere, wa taqwa, kulol Allah. Sabu luɓal, luɓugol ngol no naati e nder wallondirgol e hoore moƴƴere, wallondirgol e hoore kulol Allah. Ayno no naati ɗon, mo luɓi goɗɗo fii hun o naftori ɗum, on tigi heɓay baraaji. Wa yushtaratu li sihhati al-i'arati arba'atu shurutin. No shartina fii sellugol luɓal shartiji nayi. Ahaduha, goɗɗo e ɗin shartiji, ahliyatul mu'iri litabarru'i. Ko jojjudugol, foddugol luɓuɗo on, okkugol. Si a luɓay, luɓal ngal sella, yo taw hara no dagani ma an ka okkitira jawdi ma ndin. Ko hombo woni fodduɗo e okkitirgol jawdi mum? Ko neɗɗo jeyɗo jawdi mum ndin, taw hara kanko jeydi. Yo taw hara kadi ko hellifaaɗo. Yo taw hara ko timmuɗo hakkil, na feetuɗo. Yo taw hara o heedaaka hakkunde makko e jawdi makko ndin, sabu ñamaale makko ɗuuɗuɗe ɓurtuɗe, jawdi makko ndin o maraa ko o yoɓira, jawdi makko ɗen no sifira junngo no agga e hoore muɗum. Oɗo kadi so okkii sellata, o haanaa kadi luɓugol. Idan ɗiɗo shartiji yo taw hara luɓoowo on, hara ɗiɗo no timmi e makko. Ko o jeyɗo ko woni luɓude ko, ma hay si o jeyaa, kono jeyɗo ɗum on no newnani mo yo luɓu. No sella luɓa luɓi, kono noon hara luɓuɗo arano on no newni, no anndi kadi. Yo taw hara ko hellifaaɗo, yo taw hara ko timmuɗo haqqille, yo taw hara jawdi makko ndin junngo aggaaka e hoore mayri. Bi an yasihha minhu alqabulu, la, afwan. Li anna al-i'arata kan, sabu luɓagol ngol, ma luɓugol ngol, fiha no e mum, e nder luɓugol ngol, naw'un noone min at-tabarru'i e dokkal. Maana a okku nafoore nden. Na jaati huunde nden okkuɗaa, ko nafoore mayre okkuɗaa e nder dumunne happaaɗo. Ɓay non okkugol no nder ton, bee tawa hiɗa daginanaa okkugol. Wala tasihhu min saghirin. Wo luɓugol ngol sellataa e paykun luɓataa, wala majnunin, wonaa feetuɗo luɓataa, wa safihin, e kono kadi njofoojo, komoojo, ɗayɗayo, mo anndaa fii no jawdi gollitirtee, on non kadi o luɓataa. Hay si kanko jeyi. Ɓee ɗoo ko hay si kamɓe jeyi. Paykun ko kun jeyi kon, sellataa ka kun luɓa. Feetuɗo ko o jeyi kon, sellataa ka o luɓa. Njofoojo, komoojo, ɗayɗayo, ko jeyi kon, sellataa ka o luɓa. Ashartu thani, ahliyatul musta'ir li tabarru'i lahu. Yo taw luɓiiɗo on kadi no daganii mo ka o okkee, o jaɓa ko o okkaa kon. Ay, bi an yasihha minhu al-qabulu, wonde sellata e makko jaɓugol so okkaama. Ɗo kadi, no naati e ɓeeɗa, ko hombo sellata okkeede, ko sellata okkeede. Ko neɗɗo hellifaaɗo, timmuɗo haqqille, so wonaa njofoojo. Yalli no sella okkugol feetuɗo? Ii. Kono wonaa kanko jonnata. Ko kippuɓe mo ɓen, ko ɓen jonnete. Paykun kadi no sella okkugol kun. Kono naa kanko jonnata, naa hakkunde mooɗon jaaɓondirto. Ko mawɓe makko ɓen, maa ɓe o halfinaa ɓen, ko ɓen jonnata. O ɗum ɗayɗayo, wonaa kanko jonnete, ɓay so a jonni mo o bonnay. Ko kippuɓe mo ɓen, halfinaaɓe mo ɓen, ko ɓee ɗoo jonnete. Shartu sani, saban si jooni si paykun arii ni, luɓee lan ɗoo huunde kaari, luɓee lan ɗoo burmeeti, luɓee lan ɗoo e moto mon on, luɓee lan ɗoo huunde kaari. On to, ah, ko mbo nen ma? Ko baaba en. Ko honɗum woni dalil? Dalil ala. E hino ɗoo téléphone, awa yewtude e maɓɓe ɗoo. Yewti ɗon. Ala ko min, kun paykun an, ko min, min ko no jonnana mo ɗon huunde kaari. E awa, gasi Allah. Kono kanko tun paykun tun, ko mbo nen ma, ko min tun. O yaw. A hewtanaani. Ashartu salis, shartu tammo on, Kawnu naf'il aynil mu'arati mubahan. Ko wonugol nafoore huunde luɓaande nden, hara nafoore mayre naftorgol no dagi. O wi, fala tubahu. Dagataako i'aratu abdin muslimin li kafirin. Dagaaki luɓugol jiyaaɗo julɗo, luɓa mo keefeero, yo golli, yo naftoro. Ko waɗi haanaaka ka julɗo kurkano keefeero. O kurkinana mo no faalira o. Jooni noon, yalli si tawi keefeero moƴƴini ɗo usine. Mo jogii ɗo société. Ma en yahi en tawoy mo ka makko toon, mo jogii usine. Mo faalaa ko gollana mo. Enen ko en julɓe. Hay si jonti na jiyaaɗo. Na ko dimo julɗo. Hannde sellata ka o gollana mo. Laawol kisal ko laawol No sella. Ɗon ka gollan, ka julɗo gollangol keefeero haldi fotti, njoddi, ɗon no dagi. Kono luɓugol. Inna e hin ƴettooji yaada no naɓa gollira. Ka faalɗaa on. Dagaaki ko honno waɗi? So luɓi mo, himo waawi wiide jooni awa moƴƴinan ɗo beere. Alaa ko o yawaawi, ko o luɓaaɗo, ko aala mum. Mo waawi wiide, servan beere. Mo waawi wiide hirtan ngi kose wi ɗo huttanam ngi fof waɗa tale, defa te won jonnam. Alaa ko o waawi. No dagan. Amma si ko yo haalde fottu convention golle, ɗo a yi'ay golle ɗen taw annda, hii, ɗee ɗo golle no dagi, ka julɗo golla ɗe, on tuma wi'a mi jaɓi. E hoore ɗi condition ji ɗo, ko ni e ni mi gollirta, ko ɗum ɗo yoɓata. Donc, eɗen jogii hurriya no ɓattondir kon no serti. O wi, wala saydin wa nahwihi li muhrimin. Dagaaki kadi luɓugol ko waañirte, ko fellirte mbaroodi, maa ko nanngirte mbaroodi, luɓa ɗum neɗɗo harminanɗo hajju maa harminanɗo umra. Nde wonnoo naftorgol ɗum ɗon fewndo on tan ɗon no harmani mo, hare dagaaki. Dagaaki a luɓa mo bareeru, e yo o yaha o waañiroya ndu. Imo harminani fii hajju maa fii umra. Dagaaki. Li qawlihi ta'ala, "Wala ta'awanu 'ala al-ismi wal 'udwan," sabu konngol Allah ka o wi'ata o wallondirde e hoore bakkaatu ka heɓotoo e hoore jaggutugol. Ɗo si tawi daganaaki mo ka o waaña, a luɓii mo ko waañirtee, o waañoyi, o waɗi ko haɗaa kon, an e makko on wallondiri fii yo o wottin woɗaaji Allah ɗin. Dagaaki. Ko non kadi jooni oo ɗoo keefeero, a luɓii mo jiyaaɗo maa on, o ƴetti on jiyaaɗo maaɗa, o golliroyi, o gollinii mo ko harmi. A wallii mo. No gasa jooni mo joginoo ɗo kasiyeeji buy ɗo henken, maa ton ton school. Mo faala rondagol ɗii ɗo naɓa ɗappaakoya. O ronku kanko tun o mara feere. O luɓike ma jiyaaɗo maa on jon dooleejo, a newnanii mo, o ƴetti ɗum, o naɓi o paakoyi to, maa o naɓi ɗum nokku goo ko yeeyoyi. O wallondiri ka. O wallondiri hoto yeddugol Allah. Ɓe jogii bakkaatu, ɗum woni dagaaki. Shartu rabi'u, sharti nayaɓo on, kawnul aynil mu'arati mimma yumkinu al-intifa'u bihi ma'a baqa'ihi kama sabaqa. Ko wonugol huunde luɓaande nden, hara ko no newii nden ɗon huunde kadi naftoree, nafa mayre on hettee, kono kayre tigi hara nde bonaali. Wano wowluɗen non law. E wi si tawi on tigi naftori huunde nden tun, nde luttataa fes. No ngaɗa dagaaki luɓugol. Woni hara naadii mo e haysa baysa. Awa hen ɗo ñiiri ndi, mi luɓi on ñiiri ndi. Nafoore ñiiri, wonaa ndaarugol ndi, ko ñaamugol ndi ka. Si ndi ñaamaama, ko honno artirtee? Haray ko mira on, ko naa ñaametee on. Ɗon kadi haray ɗum ɗon dagataako. Walil mu'iri istirja'u al-'ariyati mata sha'a. No woodani luɓuɗo on hettugol, ƴantugol ko o luɓi kon, nde o faalaa o. Mi luɓii ma goɗɗum, mi ari mi ƴanti, awa, miɗo luɓunoo on ɗon huunde kaari, mi faalaama hettugol, mi jogii haaju e muuɗum. Ko ya jonni tan. O wi'i, "Illa idha tarattaba ala dhalika al-idraru bil musta'iri." Sinaa hara hettugol mo fewndo ɗon, ɗum waɗay haa lorra ƴaaŋoya luɓinooɗo on. Kama law adina lahu bi بشيء يتضرر المستعير إذا استرجعت العارية، كما لو أعاره سفينة لحمل متاعه فليس له الرجوع ما دامت في البحر. Si tawii a luɓii goɗɗo goɗɗum, a ƴantii mo, tawa fewndo ka ƴantuɗaa mo ɗon, si o jonnitii ma fewndo ɗon, o lorroto, dagaaki ka ƴantaa mo fewndo ɗon. O waɗi misal on, كما لو أذن له بشغله بشيء. Wa si tawii o newnanii mo gollitirgol huunde, يتضرر المستعير, tawa luɓiiɗo on newnanaa yo gollitir huunde nden, o lorroto, إذا استرجعت العارية, si tawii luɓal ngal hettaama, nattaama. O wi'i misal on, كما لو أعاره, wa si tawii jooni o luɓii mo ni, سفينة, laana. O luɓii mo batoohu, maa laakun, لحمل متاعه, fii yo o rondo ɗon, yo rondin ɗon dolle makko ɗen, yo tumbu ɗon dolle makko ɗen, o lumbinoya. فليس له الرجوع, laatanaaki mo kanko luɓuɗo on yiltitagol e ko luɓunoo ko wi'a hettay, ما دامت في البحر, fannin kun laakun no ka hakkunde maayo. Haa ko lumboyata oya cippina dolle mun ɗen, so ina jonnita non laakun an kun. A luɓii goɗɗo oto, a inni jooni, o luɓike ma ɗo jooni oto mo ƴettude ɗo bagage ko naɓa ɗo Kindiya. Dagaaki ka sakkoyɗaa mo ɗo jooni, toonin koya to, Kuriya. O ara ɗo inna jooni fana hettugol oto an on. Min sarsi mi fokkintini to. Ko an anndi cippin dolle ɗen. So cippinii ɗon, no gasa dolle ɗen ɗe wujje, no gasa ɗe bona. Dagaaki ɗum haray ko bee o hewtoya, ka o naɓata dolle ɗen non si hetta oto maa on. A luɓii goɗɗo janɗe ko o jagginira, kalira daaluwal. Maa pecce leɗɗe, o kali haa o gayni. O hibbi beto mo. Yooraali tawa, o hibbi hannde. Hannde janngo fof si ittaama yanay. Inna ara mi faalaama hettugol leɗɗe an ɗen. Alhaji en, fewndo si mi ittii ɗo bonay. O, mi walla, na mi luɓe. Mi sikka mi hokkaama. Ɗon dagaaki few. O wi'i, وكما لو أعاره, wa si tawii o luɓii mo non, حائطا, o luɓii mo maadi. ليضع عليه, fii yo aggu e hoore ndin maadi, أطراف خشبه, lannoode maa binndeere madriyeeje makko ɗen. فليس له الرجوع, haray laatanaaki mo yiltitagol, في الحائط, hetta maadi makko ndin, ما دام عليه أطراف الخشب, fannin binndeeje madriyeeje aɗen no aggi e hoore maadi ndin. Jooni an e makko kon kawtal, ko an darni maadi ndin ɗo, mo faala waɗde annexe. Sego ka makko, o inna acce a mi agga, e hara mi heɓaali kadi mahugol maadi wondi goo telen gaa. Acce mi économise ɗo, ndi maadi mon ɗo mi gollita ndi, mi agga, kono non haray mi aggoyay ɗo, haray toolje ɗen ma, e madriyeeje ɗen e toolje ɗen ko aggoto feƴƴita seeɗa ka mon, nga aggo e hoore maadi mon ndin. Inna mi jooni haray luɓee lan no newnaneɗa. Luɓa mo haa gayna, o waɗa no haa gayna, wona seeɗa ton ina, itti, ittana. Yon so itti, haray mura no fof ko ñappano kon fof ko e bonde. Ɗum no haray dagaaki. Allahumma, so wona hara yanti, ko yanti ko tawata an kadi si ɗum ɗon lutti ɗon, an kadi a lorroto. Misal jooni a faalama darnugol étage ɗon jooni. Aɗa darnugol suudu telen ka senngo ma. Jooni noon ko makko kon no e madriyeeje ɗen e toolje ɗen no yahoya ƴettoy wano 30 centimes e nder ko maa ko jooni noon a waawataa ɓantude ɗo sinaa ɗum ɗon itte naɓiree ni yeeso. Ɗo haray, ɓe wi'i, الضرر لا يكون قديما. Lorra innataake ɓay neeɓi ko waɗi jooni yo acce ɗon tun. On neeɓaama lorreede jooni, on neeɓaama waaweede, on neeɓaama ɗum jooni, muññee tun jooni onon. Onon 1958 ɗon laama, cette ɗon, to nanngu ɗum annagol, accee ɗon. لا، الضرر لا يكون قديما. Jooni fii on tigi aggii ɗon ɗen, mais jooni gila rowani nde miɗo aggi ɗe toolije ɗo, haray accee ɗon. Jooni kono hewtii, mi jogike haaji jooni mi lorroto so tawii ɗum ɗo ittaaka. Haray waɗɗike ittugol ngol. ويجب على المستعير, no waɗɗii luɓiiɗo on, المحافظة, reenugol hiwa, ayna على العارية, luɓal ngal. أشد, ko ɓuri sattude, مما يحافظ, ko o reenata kon on, o ayna على ماله, jawdi makko ndin kanko. ليردها, fii yo nattu luɓal ngal, سليمة, haray ngal hisi, ingal daɗi, ingal e jam, إلى صاحبها, natta ɗum jonnita joom mum. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towno ka o wi'i, "Inna Allaha", tabiti wonde Allah, "ya'murukum", himo yamirde on, "an tu'addu", nde jonnitirton, "al amanati", hoolaareeji ɗin, "ila ahliha", yimɓe majji on. Fa dallatil ayatu, aya on tindini, ala wujubi, e waɗɗagol, raddil amanati, artirgol hoolaareeji ɗin. Wa minha, no ɗin hoolaareeji, al ariyatu, luɓal. Hoolaareeji ɗin no ɗuuɗi. Kalifu, koye hoolaare jeya. Ñamaande, koye hoolaare jeya. Luɓal, koye hoolaare jeya. Allah wi'i non hoolaareeji ɗin jonniteeɗi jommum. Ɗan holli no waɗɗi hiwgol luɓal ngal haa jonta luɓal ngal joom muɗum. Wa qala sallallahu alayhi wa sallama, Nelaaɗo Allah kadi maaki fii tindingol en, holla en wonde si a luɓike goɗɗum ko yaa hiw ɗum, aynaa ɗum, reenaa ɗum, hara ɗum bonaani haa jonnita joom mum. O maaki, alal yadi, no fawi junngo ngon, ma akhadat, ko ngo ƴetti kon, hiwgol ɗum ayna hara bonnaali. Hatta tu'addiyahu, haa junngo ngon jonnita ɗum, mo ƴettunoo on e junngo mum. No fawi junngo, ko e garanti junngo ngon, wiyata junngo faanaa ko jon junngo ngon. Kono Aarabu no heewi gollitirgol neɗɗo on, hara ko innde junngo makko ngon. Jooni innaama ko junngo ngon meemi kon no waɗɗii ngo, ɓay ngo ƴetti no waɗɗii ngo jonnutugol. Ko junngo ngon bonni kon waɗɗike ngo yoɓugol. Ɓe anndi ko junngo ngon ɗoo, ɗum kaa ko jon junngo ngon. Maanaa ko jon junngo ngon. Kono ko sabu honno ɓe wi'irta junngo? Ko waɗi fayda ko goɗɗo ƴettirta kon, e ko o piyirta, e ko ɗumanta fof ko ngo junngo. Ɓe goltiri junngo ngon. Idan no fawi neɗɗo on kala ko o ƴetti. O, ɗum ɗon haray ko e garanti makko woni, haa to ma jonniti joom mum. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, Laamɗo maaki, "Addil amanata, jonnutu hoolaare nden, ila man i'tamanaka, faade e hooliiɗo ma on." Hooliiɗo ma jonnu ma, woni ko ñamaande o hooli ma o jonni, woni ko kalifu o hooli ma o halfini, woni ko luɓal luɓiɗaa mo o hooli ma sabu ko hoolaare nden o jonnu ma luɓal ngal, woni ko gunndoo o hooli ma o halfin ma gunndoo on. E noone wo hoolaare ko on tigi jonniri ma huunde sabu hoolaare, o wi jonnutu jom muuɗum ko o hoolino ma o jonnu ma kon. Timmoode hadis on o wi, "Wala takhun man khanaka." Hay mo janfike ma ta yoɓitir mo janfa. Fa dallat hadhihi nusus, ɗii ɗoo, ɗee ƴi'e ɗoo tindini, ala wujubil muhafazati, e waɗɗagol reenugol, ala ma yu'tamanu alayhi al-insanu, ko neɗɗo hoolete kon e hoore mum o jonne sabu hoolaare. Wa ala wujubi raddihi, e waɗɗagol kadi jonnutugol ɗum, ila sahibihi, jom muuɗum, saliman, hara ɗum no hisi, hara bonnaaka e aybinaaka. Wa tadkhulu fi hadha al-umumi al-ariyatu, no naata e ko hunni ɗoo ko luɓal ngal. Li anna al-musta'ira, sabu luɓiiɗo on, mu'tamanun, ko o hoolaaɗo, alayha, e hoore luɓal ngal. Wa matlubatun minhu, luɓal ngal ko o ƴanteteeɗo ɗum, ko o ɗaɓɓitirteeɗo ɗum. Wa huwa innama ubiha lahu al-intifa'u biha fi hududi ma jara bihi al-urfu. Anndu kanko ko o daginirana naftorgol ngal luɓal, ko e keerol ko tawata mbowka dogii wonde ɗum ɗon no naftore. Fala yajuzu lahu, daganaaki mo kanko luɓiiɗo on, an yusrifa, nde o fantinto, o feƴƴintinna, fi istimaliha, e gollitirgol luɓal ngal, israfan, fantinagol, feƴƴintinnugol, yu'addi, ɗum no hewtina, ila talafiha, e tilfagol ko luɓaa kon. Wala an yasta'milaha, wonaa kadi daganaaki mo ka o gollitira ngal luɓal, fi ma la yasluhu, ko tawata gasata, moƴƴata, istimaluha, gollitirgol luɓal ngal, fihi, e ɗum. Li anna sahiba, sabu won jeyɗo luɓal ngal, lam ya'dan lahu bidhalika, o newnanaa mo ɗum. Jooni ɗiɗo dalilji holli wonde si neɗɗo luɓike huunde, no waɗɗii mo hiwgol huunde nden hara nde bonaani. No waɗɗii mo jonnutugol kadi huunde nden jom mayre mo o luɓinoo on e juuɗe muɗum. Ko ɗum waɗi haray daganaaki mo gollitirgol nden huunde nde o luɓi, sinaa hara ko tawata aada on yaari wonde nde huunde ɗo no gollitiree e ɗum. Maanaa mum, so a luɓike jooni ɗo, wano moto. Aada yaara wonde moto no rondine e wano saakuuji joyi jeego siman. Aada yaara ɗum. Motooji ɗi pineeji ɗiɗi ɗen. Ko wano non, aada yaara wonde oto won to soku, e kono R12 un, no rondine wano ton 2. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Jooni non, si tawi a ƴettii ɗum, a gollitirii ko tawata aada yaara ɗum ɗo ɗo gollitire, yiɗo ina, an ko wano kum ɗo ronduɗaa wano ɗum ɗo, ko an bonni oto, ko an bonni oto yawa. So o waɗi ɗum, haray o yoɓay ko waɗi, joom mum fewndo ko jonnata mo, ko o jonni mo, o newnani mo ko yo gollitir ɗum, e ko tawata ɗum ɗon hino gayna. Hino waawi waɗde, tawa tampaali tilfaaki. O gollitirgol kadi, hay so tawi koko ɗum gaynata gollitireede kon, kon so ɗuɗɗini haa gollitirgol ngol. Oto ngun mo dogina tun, no yaha tun, no yaha, no yaha, no yaha, no yaha, no yaha, no ara. Haa motere on biimi e nder muɗum. Ɗum kadi haray ko kanko nanngitirte, o yoɓay. Wa qad qala Allahu ta'ala, konde Allah towɗo ngo wi'i, "Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan." Taw si ko moƴƴi no yoɓire sina ko moƴƴi? O waye, hana. Sabu annon hono waɗe. Woɓɓe no yoɓirde ko boni kon ko moƴƴi. Woɓɓe no yoɓirde ko moƴƴi kon ko boni. Fof no nder ɗo. No fanɗi non yoɓiroowo ko boni kon ko moƴƴi. On tigi waɗe ko boni haa o gayna, o yoɓa ko moƴƴi, o ƴetta o aya ɗa, "Idfa billati hi ahsan." Ko ɓuri ɗuuɗde kon hannde ko contraire o. A waɗna on tigi ko moƴƴi haa o gayna, o yoɓire ko boni. Awa kaari waɗi lan ko nganndinimmi. Min mi sikkuno, miɗo waɗani on piiji ko tawata wonaa sifa ɗum ɗo yoɓatammi. Kono gasi mi acci ka Allah. Min mbaɗno ɗuuɗi hannde. Fa in ista'malaha, si tawi o gollitiri ngal luɓal, fi ghayri ma stu'irat lahu, harana ko ngal luɓanoo kon fii muɗum, fa talifat, luɓal ngal boni e nder ɗum, wajaba alayhi damanuha, haray waɗɗike mo yoɓugol luɓal ngal de. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, samma ko ndara ko maaki alal yadi no fawi junngo ngon, ma akhadhat kon ko ƴetti kon hatta tu'addiyahu, haa ngo jonnitoya ɗum. Rawahu al-khamsatu wa sahahu al-hakim. Fa dalla, ɗum ɗo tini ala wujubi, e waɗɗagol raddi, ruttugol, ma qabadahu al-mar'u, ko neɗɗo on tami kon, wa huwa milkun li ghayrihi, tawa ɗum le ko jeyal goɗɗo goo mo wonaa mo. Ɗum ɗo holli wonde si neɗɗo tami huunde, nde tawata na kanko jeyi, kono jeyɗo on luɓu mo, waɗɗike mo yo nattu ɗum, hara ɗum bonaali. Wala yabra'u, neɗɗo on hisata, o daɗata, illa bi masirihi, sina ɗum tuma wontoyi, ila malikihi, ka joom muɗum, e junngo joom mum. Aw man yaqumu maqamahu, ma on darotooɗo darogal joom muɗum, mo joom mum wiino, haa si tawi on gayniri, on jontananan kaarijo. O gayni burmeto on, on artiray ka ɓeeɗo, ka gardien ɓe, gardien jo ɓeeɗo on. On artiray ka kawtal amen ɗa. Ma on adday ka suudu, ka tande amen, wallino, e joɗɗino mo ɗon. On tigi hisi wo, daande mum nden hisi wo, daɗi wo, tuma o artiri ko o luɓi kon haa o jonniti joom mum, ma o jonniti mo joom mum wiino yo jonnu ɗon. Wa in talifat fil intifa'i biha du'a. Fil intifa'i biha, ko fil intifa'i. Wa in talifat, si tawi non ko luɓa kon tilfike boni, fil intifa'i biha, e nder huutorgol ɗum, bil ma'rufi, kono ko e hoore ko anndaa kon, lam yadmanha al musta'iru, haray luɓinooɗo on fawtata ko ɗum yoɓata. Li anna al mu'ira, sabu luɓuɗo on, kadi adina lahu, gondi o duŋanike mo, o newnani mo fi hadha al istimal, e ngol gollitirgol ɗo. Wa ma tarattaba ala al ma'zuni, ko rewondiri kon e hoore huunde duŋinanoonde, fa huwa ghayru madmunin, ɗum ɗon fawtataake, yoɓataake. A jonni goɗɗo yo windir karambol. E nder ko windita kon, hoore karambol ngol suƴike. Ko a newni mo yo windu, ko hoore karambol ngol windirte. Boniri ɗum ɗon, haray o fawtataako. A luɓi goɗɗo moto. O dogini no moto doginirte non ka laawol, pine on crewi. A anndi a luɓi mo yo dogi. Ko pellet ko pine on moto on dogirta. O naato yaali ka naatataake, o rewaali e bulle, o rewaali e kaaƴe orjo arjaare ka tawata moto o rewata e sifa ɗon. Ko e tara on, ka motoji fof ne rewde, ko ɗon o rewni moto on. Okkete wi'e laawol. Wote ndaari ko keɓɗaa. A bone hen pinene. O waɗi ɗum ɗo. Ko an newnani mo yo dogi. Ko yaltiti kon e huunde newnanoonde e waɗe, boniroy ton faljere, ɗum non yoɓataake. Wala yajuuzu, daganaaki, lil musta'iri, wonande luɓiiɗo on, an yu'ira al ayna al mu'arata, nde o luɓinta, nde o luɓoyta kadi huunde nde luɓaande nden. Luɓiiɗo on, o newnanaaka o luɓugol goɗɗo goo fii hun kun o luɓii kun. Luɓa luɓi on. Li anna man ubiha lahu shay'un, sabu on mo daginanaa huunde, lam yajuz lahu, daganaaki mo kanko, an yubihahu, nde o daginanta nden ɗon huunde, li ghayrihi, goɗɗo goo mo wonaa. Wa li anna fi dhalika, sabu no e nder ɗum non kadi luɓa luɓi on, ta'ridan, weeɓutugol, laha, wonande luɓal ngal, li talafi, tilfugol. No gasa o luɓiiɗo ɗimmo, kanko hakkitande makko alaa. An acciɗo luɓaade on, hiɗa anndi hittugol huunde ko luɓiɗaa ko. Hiɗa anndi teddugol o mo luɓiɗaa e juuɗe muuɗum. Hiɗa anndi kanko woni hombo. Kono an, so a ƴettii ma luɓoyike goɗɗo, luɓoyi ɗum goɗɗo. En ɗo ɓuri wete, wallahi mi luɓi mo non, kono en naɓo tun, naɓo an kadi, woɗɗo e balɗe ɗiɗi artiraama. Gasa on non, hakkitande makko alaa. No gasa si ko kanko yahuno, kanko tigi luɓoyi joom mum, o rentotono, o reenano, o hiwayno, o wattanano ila. Kono ɓay ko juuɗe goɗɗo o ƴetti, woni jaaɓo, jaaɓo, woni salɓo, salɓo, hakkitande makko alaa, ɗum ɗo weeɓitay ko luɓaa ko yo bonnu. Ko ɗum waɗi daganaaki mo kanko luɓiiɗo on, ka o luɓoya ɗum ɗon goɗɗo. Tawa mo o luɓi on anndaa. Wi haada ɗum ɗo, wa qad ikhtalafa al ulama'u, gondi karamokooɓe luutondiri, fi damani al musta'iri, fi fawtagol luɓiiɗo on, lil ariyati, wonande luɓal ngal, idha talifat, si tawi ngal tilfike, fi yadihi, e junngo makko, fi ghayri ma stu'irat lahu, hara naa non ko ngal luɓanoo kon fii mum, ngal gollitira haa ngal tilfi. Fa dhahaba jama'atun, dental goo e karamokooɓe ɓen yahi, ila wujubi damaniha, e waɗɗagol, e fawtagol ngal luɓal ɗo, yoɓugol ngal alayhi, e hoore luɓiiɗo on. Sawa'un, foti non, ta'adda, o jaggutu, aw lam yata'adda, ma o jaggita. Li umumi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu hunndugol maaku Nelaaɗo ka o maaki. Alal yadi, no fawi junngo ngon, ma akhadat, kon ko ƴetti kon, hatta tu'addiyahu, haa ngo jonnitoya. Wa dhalika, ɗum ɗo, o wi misal muɗum, si tawi a luɓike goɗɗum, a gollitiroyi ɗum, hara naa fii ko luɓinoɗaa kon fii muɗum, ɗum non bonoyi. A yoɓay ka a yoɓataa, woɓɓe inni o yoɓay. O wi misal mum, wa dhalika mislu ma law matati dabbatu aw ihtaraqati thawbu aw surikat al aynu al mu'aratu. Wano jooni misal mum, luɓoɗaa daabe. Daabe on ko waɗɗeteeɗo, wi'en ko puccu maa ngelooba. Maa innen jooni otowal. A luɓike otowal. A rondinii ngal, a chargé e maggal marchandise, a naɓii nokku goo, a cippinoyi, a addi ngal, a gaari ka maa, ɗum ngal suma. Maa ngal wujje. A yoɓay ka a yoɓataa. Anndi ɗo jooni wonaa e nder ko luɓirɗaa, luɓorɗaa ngal kon fii muɗum, naa en ɗon ngal boni. Si tawii jooni a luɓinoke ngal jooni, yaa ƴettu ɗo marchandise on naɓaa Kindiya. Ngal yaa sarti marchandise a naɓi e laawol ngal sumi. Ɗo ko ngal sumi kon ko e nder gollitirgol ngal ko luɓiɗaa ngol kon fii mum. Ɗo a yoɓataa. Maadaama a jaggitaali, a welsindaaki. Amma jooni naa e naɓirgol ngal marchandise. Alla ko fii naɓirgol ngal marchandise ko ɗum luɓorɗaa ngal. Kono ngal boni tawa naa e ɗum ɗon ngal wonnoo e waɗde fes, fes. Ɗo, ko ɗo haala kan woni. O wi maa ɗum, a luɓike goɗɗo concol. Ko ɓornoɗaa, yaha ka iidi. A ɓornike ngol, a yehi ka iidi. A arti, a sowi ngol, a wallini, ngol sumi ɗon. Maa goɗɗo wujji ngol ɗon. A yoɓay ka a yoɓataa. Si tawii ko ka ɓorniɗaa ngol ɗon, ka yahude ka iidi ko ɗon, goɗɗo wiccu maa goɗɗum, tawa ɗum ɗon iwata hoja. Ɗon a fawaaka. Waɗi hiɗa gollitirde concol ngol ko luɓiɗaa ngol kon fii mum, ko nder ɗon ella on heɓi. Ɗo huunde fawaaki, ɗon fottana. Ayi no ɓattondiri, kono no serti. Ko ɗum o wi, "Aw surikat al aynu al mu'aratu," nde huunde luɓaande, nde tilfike, nde maayi, boni, wujjaama. Kono naa e nder gollitirgol huunde nden ko nde luɓanoo kon fii muuɗum. Ɗo ɓee ɗo wi no waɗɗii yo yoɓu, sabu nena maaki junngo ko ngo ƴetti ko, ko kango jogii garanti mum haa tuma ngo artiri. No fawii ngo, kala ko memi, kala ko heɓi ɗum ɗon aray ko junngo ngon, maanaa ko jon junngo ngon yoɓata. Wa dhahaba jama'atun akharuna ila adami damaniha idha lam yata'adda. Jamaa goo e karamokooɓe yaari wonde luɓiiɗo on, o fawtataa ko o yoɓataa, ko o luɓiiɗo si ɗum bonii e o alhaali ɗo, maadaama o jaggitaali. Li annaha la tudmanu illa bi ta'addi alayha, sabu luɓal ngal fawtataake yoɓe si naa hara ko jaggutugol e hoore luɓal ngal, bonna, tooña, tembete. Wa la'alla hadha al-qawla huwa ar-rajihu. No gasa ngol konngol ɗo, ko ngol ɗo jiccini. Naam. Li anna al-musta'ira, sabu luɓiiɗo on, qabadaha, o hendike, o tami luɓal ngal, bi idni malikiha, e duŋayee joom muuɗum. Fa kanat, haa luɓal ngal woni hannde kadi amanatan ko hoolaare indahu ka makko, kal wadi'ati wano kalifu. Jooni no annda so o dogini otowal ngal, ngal hewtoyi, ngal cippini dolle ɗen, ko ɓe ngal daro. Si tawi o naɓaani ngal, o darni ngal ka o darnoy wo, ka annda otooje mo darni ɗon oto, goɗɗo aray buɓɓoo ngal, darni ngal ka hakkunde laawol fayda. Si ko ɗon haray ta'adda, ma o darna ngal ka tawata no annda bandi wujjooɓe otooje no ɗuuɗi ɗon. O yaha o waalo, o acca ɗon, goɗɗo ara wujja ngal. Ɗo kadi aray ko haala wokka wo, ɗum ɗo aray ta'adda. Kono naɓi ngal, o gaari ngal ka garage, ma ka nder kuuru makko, ma ka parking, ka tawata fof ko ɗon garta otooje ɗen. Goɗɗo ari ƴetti ngal, ma sunni ngal, ma bonni to goɗɗum, tufi pineeje ɗe, ma kala ko waɗi to. Ɗo aray huunde fawaaki mo, ko ɗum ɗo woni ko selli ko. Maa ko ɓuri sellude kon kam. Ala annahu, e hoore non, yajibu no waɗɗi alal musta'iri fahim, no waɗɗi luɓiiɗo on, al muhafadatu reenugol de alal ariyati e hoore luɓal ngal, wal ihtimamu biha, e himmirgol hittingol fii luɓal ngal, wal musara'atu e heñagol, ila raddiha e nattugol luɓal ngal, ila sahibiha ka jom maggal luɓnooɗo mo on. Idan tahat, si tawi timmi, hatti, lanni, muhimmatuhu, himme makko ɗen, haaju makko o minha e ngal luɓal. Wa alla yatasahala bi sha'niha, wota o welsino dey, hara o ɗaatinaaki, o welsindi e fiyaake ngal luɓal. Aw yu'arridaha, ma o weeɓita luɓal ngal li talafi fii tilfagol. O waɗa luɓal ngal ka tawata mo tangina, si waɗaama ɗum ɗum bonay. Li annaha, sabu luɓal ngal amanatun ko hoolaare, indahu ka makko ɗon ko o hoolaaɗo so o jonna. Wa li anna sahibaha, e sabu kadi jon luɓal ngal, luɓuɗo mo on ahsana ilayhi, o moƴƴike e makko. Hal jazaa'u ihsan illa al ihsan. Idan ɗo fayin o tentini, o yiltiti fayin, fii kala o wi'i awa haray. Si bonirii non, o yoɓata, kono ko yawata yila non koy. A luɓike. Hittin fii luɓal ngal, hiw luɓal ngal, aynu ngal, watta yila e maggal, e kadi no gaynirɗaa, dès que a gayni haaju e muuɗum, wota wi'ude jooni a yewon ɗo tawa. Haa maa ɗon, a janngo mi nattay, fadde janngo mi nattay. Wota ene on artira ɗum on, e mi yeggitiino. Kono jooni so Allah jaɓi, mi ndaara no mi ɗumannora. Min non jonna e pay koy koy. La. Taw tigi waɗu ɗum, taw tigi welsindo e fiyaake luɓal ngal. O anndi ko fii honɗum, wasi sharia no sakkindi sifa ɗin piiji. Wonaa ko bonante an kon. Ko ko bonanta yimɓe ɓen kon. Si a luɓike, a welsindike haa ɗum boni, tawi hakkitande ma alaa. Laawol kisal ko laawol. Janngo si goɗɗo aroyi luɓoyke on mo luɓinoɗaa, o inna hay si no woodi en, hey, an tigi on fewndo ɗum annaaki ara e miɗo jogii haaje mo, hay so jogaaki haaje mum. O sikka jooni on no kay so jonnii mo on o waɗay ko sifa ko wannoɗaa kon. A uddii dambugal moƴƴere. Ko ɗum ñawlotooɓe yoɓataa ɓe, luɓotooɓe ronka artirde, halfinteeɓe ronka hettaade. Ɓee ɗoo ko kiinji ɓe woni e waɗde, ko boneeji ɓe woni e waɗde, ko waɗi hiɓe uddude dambuɗe moƴƴere nde. Si a halfinii hettaaki, a halfinii hettaaki, hannde kadi haray a hutike yimɓe fof. A ñawli, ñawli, a hettaali, a naati juuɗe e koyɗe. Goɗɗo ari kadi a ñawlii mo, on kadi a naati juuɗe e koyɗe, a ronka hettude. Si goɗɗo aray ñawlagol, hay si a mari ayna he fewndo fewndaaki, ustaade haray on accanan hakke, fewndo muraan no ɗumannaaki. Har no ɗumanni tigi. Kono ɓee ɗoo ɓe wonniino muraan. Ko ɗum kadi ka luɓugol ɗoo, ko ɗum ɗoo, tawi sariya on no sattiri ɗum moƴƴi, no wi'i hoolaare nden ko yaa jonnutude. Ko yaa timmi hoolaare nden, ta bonno hoolaare nden. Si tawi en hoolondiraa, ngurndan welataa. Ko waɗi, hiɗa jogii haaju e ko e juuɗe an, miɗo jogii haaju ko e juuɗe ma. Imma ñamaande, ma dokkal, ma yeeyugol, ma luɓugol, ma halfingol. E bee gollondiren, ko bee ko ngaara mari jaawa. Ko geese e palle, ko bee saccondira, ko naɓa artira. Hannde ko min jogii haaju e ma, janngo kan jogii haaju e am. Neɗɗo wata wonde kañum tun, kumfe hoore makko, o jogaaki haaju e goɗɗo, goɗɗo jogaaki haaju e makko. Wata wonde. Yo Allah moƴƴin fii alhaaliiji men. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Goɗɗo nandi ɗo, suddiɗo wondi wonde yiidataa e moodi mum. Newnantaa mo. Yaho yaha non haa o tawa ɗum gasata, o newnoya. Ɓe wonde, hara sino waɗɗi mo kaffaara. Ii, kala woonduɗo watta huunde, o waɗi nde, haray kaffaara no fawii mo. Kala woonduɗo waɗay huunde, o ronki nde waɗde, o sali nde waɗde, no waɗɗi mo kaffaara. Ko woni non, si tawi on tigi, o wondi o watta huunde, haande waɗde. Yo yaa o tawi daarale ko waggol nde huunde ɓuri moƴƴude, o tawi ɓay mi wondi mi alaa e waɗde hannde kadi. Yo waɗu, o waɗa kaffaara o. Wan ɗo debbo, gorko on faalaama sonnaajo mum on. Sonnaajo on woondino kañum newnantaama. Wota o jogo, a ɓay jooni mi niisitii koy, kono ɓay mi woondino, jooni alaa ko waawde jooni muññe. Jokke haaju o, mi jokka haaju, alaa. Ko yo newnu, no waawi o ɓe yiide taw haa ɓe gayna, hara waɗaali kaffaara. On tuma non waɗa kaffaara on yeeso. Si mo faala waɗa kaffaara on non si ɓe yiide, ko ɓurani mo oɗo. No dagi kan jiɗondirino. E ɗen halduno, yeɗuno aadi, wonde Abubakar o wanno tiginde. Nela sallallahu alaihi wasallam cippirno e Rukaana. O sappi tun kono wanna a fesnaane. Wiɗen yo yimɓe yo ɗaɓɓitoy. Ko mo ɗaɓɓitoy? Ɗaɓɓutuɓe ɓe addu ɗo. Ndaara. Mi anndi. Ko gooto taw addi. Kala mo ko aalim ɓee ɗo ɓe addi kan. On mo kadi. Ɓee ɗo ɗiɗo, woodi ko ɓe windi e muɗum. Naam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o Rukaana, ko Rukaana ibn Abdi Yazid, ibn Hashim, ibn Abdul Muttalib, Al-Hashimi Al-Qurashi. Ko siɗɗo Nelaaɗo ka. Kanko Rukaana ibn Abdi Yazid ibn Hashim. Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib. Fof ko ɓe Banu Hashim. Oɗo ko anndiranooɗo joom doole, sattude feere e jogagol doole ɓanndu. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni ko nulaaɗo, o no jeyanoo e dartinooɓe moƴƴi non, wii naa goonga few. Ɓe anndi ngisa, ɓe inni wo ñande goo, Nelaaɗo tawi mo, himo ayna dammi. Ɗan noddi mo Lislaam. O inni Muhammad, mi gomɗinii ma wo, ngal leggal ɗo, kii lekki ɗo, noddaaki ki ara haa ki hewta ka wonɗaa ɗo. On tuma mi gomɗinte. Laaɗo maaki e innde Allah, leggal ari. Ki immi ki ari haa ki hewti. O wi awa wi kadi yo ki hootu. Laaɗo maaki e innde Allah leggal hooti. Ngal hooti kadi haa ngal hewtoyi. O inni gomɗi, ngo inni non. Jooni, mi gomɗini wo si tawi yo feccere maggal on ar, ndeya feccere lutta toon. Laaɗo maaki e innde Allah, feccere leggal ar, feccere maggal on ari. O wi, a wiya kadi yo hootu, wonta kadi no woniri noon. Ɗum kadi o wi yo hootu, hooti woniri noon. Nelaaɗo maaki gomɗi. O wi jooni. O wi mi gomɗinii wo si en jippiri. Si tawi a liɓii lan mi gomɗinay. Si mi liɓii ma, ay mi anndi a kelɗa. An maaki bisimilla. Ɓe nanngori kutu, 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 kutu. O rondi mo haa, Nelaaɗo rondi mo haa Kaaba sawata, wi mo tak. Jooɗi ka hoore reedu. O wi no wayi. O wi fuɗɗitoɗen. Tawi o wi jooni, o wi ko en cippir, kon si tawi ko min liɓu ma, mi gomɗinay, e si tawi ko min liɓu ma, a waɗay dammol. O waɗa mi gomɗinta. Si ko an liɓimmi, mi waɗay dammol, mi gomɗina kadi. An maaki, bisimilla. Ɓayno Nelaaɗo liɓi mo aranum ɗum. O wi ngal ɗon, ngal dagaaki. O anndi ka aduna cippiro, ko noon ɓe inna aranal ngal ɓe inna, noon ngal dagaaki, puisque a sorta koyɗe ɗen. O wi a sorta koyɗe, a baagat, a weddintinna. Fuɗɗitoɗen. An maaki, a ko dammol goo kadi koy. O wi awa. Ɓe nanngori kadi kutub, nane neeɓuno. O rondi mo haa Kaaba sawta, tappi mo. O wi ɗo, fahin ɗo mi jaɓaali. Watten tataɓum. Sara tan ko laabi tati. Ɓe nanngori kadi, nane neeɓuno kadi, o watti mo kadi fahin. O wi, he, ɗo tigi tigi o. Ɗo mi jaɓi. O wi, kono jooni noon, ɗi ko dammi yimɓe ni. O wi, jooni no dammi tati ɗo, ɗi fuuja e. Jooni dammol aranol ko, min nakkol maayo. Dammol ɗimmol ko, min na kulle ñaami ko. Tammol ko min na on ɗum. Min jiti hen. Laaɗo maaki he, mi accidi ma e dammi ma ɗi. Laaɗo accidi mo e dammi makko ɗin. O wi mi jaɓi, mi naati l'islam, on tuma naati islam. Dakhala islam wa hasuna islam. Jooni noon, ɗo ɓe inni ko goonga, Laaɗo sallallahu alaihi wasallam, o jonniti mo dammi ɗin. Kono, wi'ugol o jonniti mo dammi ɗin tindina wonde o rahno ɗum daganooki, puisque ka fuɗɗoon, Laaɗo sallallahu alaihi wasallam wi'ino jooni awa gasi dammol e dammol. O ɓeydi waɗu dammol cippiren, liɓo ɗo ƴetta. Fii kala Nelaaɗo kañum, bi iffati nafsihi, o accuno ɗon, o ƴettaano. Kono ɓay tun o jaɓi waɗugol ka fuɗɗoode, holli wonde no dagii waɗude. Ko o acciri kon, tindina wonde ƴettataake. Fii mo kanko mo accirayno tun, no gasa ko accirno ko fii fooɗugol ɓernde oya nden, yo naatu ka l'islam. Amma murahanatu Siddiq li Qurayshin, hari aduna on ko doole ɗiɗi jogii aduna on, woni peesindirde. Furs e Ruum. Farisiyankooɓe ɓen, ɗum ko Iranien ɓen, Perse ɓe ɓen, e Ruumiyankooɓe ɓen, ɗum ko ɓe Grec ɓe, Européen ɓe ɓen. Jooni noon, Ruumiyankooɓe ɓen, ɓen ko annasaaraaɓe. Ɓe gomɗini Allah no woodi. Ɓe gomɗini nulaaɓe ɓen fof haa yeddi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farisiyankooɓe ɓen ko yiite rewata. Ɓe jaɓaa wonde Allah no woodi. Ɓe inni ko annoora on woni Allah. Julɓe ɓen, ɗon no ɓeeɗo no piiruɓe. Ari fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko nuletee, tawi ko Farisiyankooɓe ɓen, ko ɓen fooli Ruumiyankooɓe ɓen. Tampini ɓe, sonji ɓe moƴƴi. Qurayshiyankooɓe ɓen nde wonno kamɓe ko ɓe rewooɓe sanamu, tawi ko ɓe Perse ɓe ɓe wondi e mum, rewooɓe yiite ɓen, ɓe fof ko sanamu ɓe rewata. Sanamu e sanamu, enen woni jaati. Julɓe ɓen tawi ɓay ko ɓe, kamɓe ɓe ɗa ɓuri ɓattondirde, ɓe kamɓe kan hiɓe gomɗini Allah no woodi, Allah gooto. Kamɓe kadi julɓe tawi ko ɓe to darani. Kono ɓen non ko foolaaɓe fewndo ɗon. Tawi julɓe no yeli yo Ruumiyankooɓe ɓen, yo ɓe foolu Farisiyankooɓe ɓen. Heeferɓe ɓen, Qurayshiyankooɓe ɓen no yeli yo ko Farisiyankooɓe ɓen fooli ko yo ɗum duumo, yo continue. Parce que mo ɓe jooni no jogii hilf, mo ɓe no jogii alliance. Awa, yahi, yahi, yahi. Allah jippinoyi ngol cortoro. Alif lam mim. Ghulibatir Rumu fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Ɓe o aya jippike, o anndi ko bishara, o weltini wonde ni Ruumiyankooɓe ɓe foolaama fi adnal ardi, ɗum e leydi Shaami ndi, ɓe foolaama ton. Kono ɓaawo ɓe foole gongol, kamɓe kadi ɓe foolitoyay. Fi bid'i sinin. E nder haa sabakaari duuɓi. Bid'u, ɓe wii ko ɓorde tati heɓi jeenay. Woɓɓe wi ko ɓote tati heɓi 10. No haala buy no to woɓɓe wi ko sappooji, woɓɓe no haala buy kan. Kono ko ɓuri lollude kon, ko hakkunde tati e jeenayi. E nder ɗi duuɓi ɗo, e nder ɗi duuɓi arooji. Ɓaawo ɗum, ngol cortewol ari, Abubakar welti, yalti no jannga. Alif lam mim, ghulibatir Rum fi adna, wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Jooni, koko haalani Muhammad, kono Muhammad wi, o hotti. Ta kewto. O wi ko goonga. O wi jooni min faala, waɗani min limite net. O ndehi ɗan ɗo ɓe foola. Riwaaya ko wi Abubakar wi, duuɓi 6, mi jonni on duuɓi 6. Si duuɓi 6 timmi ɗo, Ruumiyankooɓe foolitay. Wiye, wiye. Duuɓi 6 timmi, ɓe foolaali. Jeɗɗi on naatugol, ɓe fooli. O ɓeyi ɓay woni jeego on, ɓay Abubakar wi duuɓi 6, julɓe goo inni, "Aan, naa ɗum woyonda. Fii honno hay waɗa jeeɗiɗi?" Ko jeeɗiɗi on ɓuri nanaade. Ɓiɗɗo on ko ɓuri tanƴineede ko jeeɗiɗi. Aan a wi jeego. Almuhim, yahoy haa ɓay ɓeya fooloyi, Abubakar inni, "Kono min." Tawi ɓe waɗno tiginde, ɓe haaldi mo bee ko watta. Ɓe dammi, buy mi anndaa ko dammi walla ko gelooɗi. Mo bee no wonno ko wallini. Bon, mo bee no woodi ko wallini, a hakkunde Abubakar kamɓe Qurayshiyankooɓe ɓen. Jooni non ɓeya wi'i, woɓɓe goo wi'uɓe no sella, hay si tawi jooni ko wi'ugol foolorigol, o équipe ɗa, o équipe ɗa no fijude jooni a walline. Si ko oɗa équipe gañi, équipe an on, o mi supporti on, haray mi, so ko kanko gañi mi ƴetta. Si ko mo équipe ma on gañi, ƴetta. Ɓe wi'i no dagi, ɓe dallinori ɗum ɗo. Ɓe wi'i ɗo jooni ko kutubuuji ɗiɗi, ko poids ji ɗiɗi woni e peesindirde, woni e haɓude. Ɓee ɗo kañum, ɓe tawaaka e nokku. Kono ɓee ɗo supporti ɓee ɗa, ɓee ɗo supporti ɓee ɗa, ɓe haaldi jooni, ɓe wallin, waɗu jawdi. Si tawi ɓee to fooloyi, fooliti, haray oɗa ƴetta. Si ɓe foolitaani, ɓee ɗa ƴetta. Ɓe wi'i ko gooto no dagi. Kono ko selli ko, ɗum ɗo dalinortaake. Fii honɗum? Fewndo ɗum waɗi, hari sariyaaji buy addaaka. Fewndo ko Makka on tumaati hari ko wi'ugol rewen Allah, wootinen Allah, accite rewgol sanamu ngun, no hari ko ɗum hari wi'ugol, waɗee ɗum ɗo, accee ɗum ɗo, ɗum no hari no dagi hay fayda ɗum alaa. Walla no gasa fewndo ko ɗum waɗi hari hay juulugol alaa. Hari hay julde farlaaka. Woɓɓe wi'i ko ɗum, sino ɗum ɗo na dalil few. Ɓe wi'i ɗum ɗo ƴettetaake dalil, se ɗum ko ko fuɗɗoode Lislaam ɗum ɗo waɗi, on tumaati hari piiji harmuɗi buy hari ɗi araani. Ɓaawo ɗum, on tumaati piiji harmuɗi buy ari. No gasa ko harmi kon, haɗugol ɗum ɗo qiima. Ɗum ɗo woni ko woni e ɗin masalaaji ɗon. Ɓee ɗo ɓe ɗiɗo ɓe winndi, inchallah, ndaaray ko no wiyeten ɓe. An, waɗee numéro ji mon ni. Darde waɗon, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil amin. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.